wawde politique e aduna ɗumɗo fof tawi Touba ko France ɓe poti wawde politique nde ɓe ari pour wujjugol min ɓe ari pour wujjugol min ɓe mbiya minen mi hannaha si ɓe ari ɓe tuɓinammani ha ema hon bare moƴƴa e galle julɓe de minen min paɗɗi bareji amin ɗi tuma min gaddoy ha ɗu ko politique woni o tawi nayi amin ɗi finaɓama ɓe yawtoyi ɓe tawi ɗum min ganditi ɗum ɓe gartitirin joom on ñamakala o ara ɗo saare ɗo jippina ɗum gar saare ga taɓe ardi e bandi ƴento ɓawoto wiyaɗo tawi on watta ko 56 bonour iwayayo baba ko antunni jajano weli kon jam ye daɓuranimmi ɓen mi wallay to mi falluya gaba mi wallay to mi falluya gaɓen on jaɗama darde pulofuraya silence minen min cika ko gokkugol kalis ndekete ko keɗagol ho nanani paaɓe paaɓe ɓe nanani paaɓe paaɓe ma ɓen kontin ko antunni baba ko min tunni gaɗo ɓeɗo baano wallata ɓeɗaɓe mi wallay to mi falloy to mi wallay to mi falloy to modi set silence silenceami gunnel diawe e tungan diawa e ray banda fore e elgi ba bande e jalima laaɓa kaña mi jonnaniɓe modi je continue ko antunni ko min tunga ko antunni ko min tunga ko antunni amodian tigal département veligara Allah jarama on jarama odon dara do tigi banta fuladu wopa mbalo ibou dakar de ganduda hande mido wawide e nder département veligara walla commune veligara ko do tan jimi cokki di mbade e nder commune veligara cokki mbatte hande tan ko e nder veligara fulbe mbadobe cokki ɓe ɓenin ɗo ko mawɓe amen jinnaɓe amen woppa mbalo en ibou dakar en e jinnaɓe amen misi alpha ba en alpha mbalo en ko ɗo jimi cokkiɗi mbaɗe hande e nder commune veligara e faalay diawo en e sukaɓe ganduɗa ɗini gabbi ɓe ganduɗa mawɓe hanki cokki hande sikki mbatte commune veligara si a itti ɗo e veligara fulɓe takko galle woppa mbalo ibou dakar mi yiya cokki ɗo mbatte e veligara ɗum ɗo ɓe mbaɗu lancé facebook par ce que souvenir mawɗo hande en nani ko mawɓe kaali ko Allah jarama on jarama département veligara.